Jawale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mo woni mon foof inde ha yetti yettode kadi on bismama hono no kala subaka gam arde humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ha hande de eɗen jeewa to banggue junggo meɗen ñamuɗo sababude bani men debbo Aissata Ndiaye ha hande ina wayno o suwa taw ummade eɗen ñagonoma Allah tigui nde ummoto o ara o tawta hen e plateau o nde tawno ko plateau mo mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko hemnude on robino jandeji ɗi ganduɗa ina jalta ɗo hen e kala ñande ɗo e leydi meɗen Sénégal tawi ko jandeji leydi ndi hoore muɗum sikkala ko yettude on e jarnude on onon dendagal yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder kamɓe bawol leydi Sénégal kono kadi e wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ewɗo subaka hande ko adi keɗen natan robino men jandeji hanki en kaalino wonde won miñum Oumou Ba reporter meɗen mo ganduɗa miñum tigui ina majjuno guila aset Allah waɗi noon hanki o yitama alhamdulillah omo wuuri kono kadi ko mawɗum celal ɓanduma ko noon sowa taw ƴeewoyede ne gasa tawi ko hande toon to hôpital ƴeewoyete kono tan de ko habrude on o tawa koye huɓere nde ganduɗa inana maahe sowa taw gasde toon to Keur Massar juɗɗe ne kabɓa kono kadi koyɗe ne kabɓa sikkala noon o saaha o mona e juuɗe jinnama makko mo hiisi e on banggue so Allah jaaɓi so tawi o nawama toon to safrirdu andama kadi holko heeɓimo e on ɗon banggue ma en kumpit bandiraɓe ko ɓuuri hen ko tan wonde ha joni mbiyen ko jojji ko on ɗon Habsa Ba nde wayno o yitama en mbiyamin e duuɓuji moɗon kadi Allah soynani jikko saabu eɗen gandi hono saktirde Piindi radio e saktirde Piindi TV inana daari jamma e ñalawma gam hono gueɗe mbaɗe ni hen ɓayyinde ɗum kono kadi beele on ɗon ina yiite e tawine hiisi hoota e juuɗe ɓesguji mum ɗum noon on jarama onon kala e mbaɗi kuuɓal kono kadi en dutti duuɓuji onon kala hankkittunoɓe duuɓuji toon to ndendori sababude wirwirde mo ganduɗa ko Demba Hamme Guissé kono ɗum ko e subaka hande o kadi eɗen jogui sunare mawde nde kabten bandiraɓe saabu eɗen gandi toon to Hammadi Hunari mo ganduɗa ko biteɗo hono Mamoudou Dia kañumne kadi ko pulaariyanke daraniɗo ɗemgal ngal no feewi ina hawre ladial ɗo e Dakar nawtama toon to Hammadi Hunari en neldi dendagal ɓesgu makko kala e ɓesgu Hammadi Hunari naaɓe kala e kuuɓal wiide nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna ko noon ko ni tigui woni e aduna kala e saaha so tawi beele mo waɗi rende e bandiraɓe so tawi kadi sunare nde woodi kadi bandiraɓe kabre ndende duuɓuɗi nelde ɗin duuɓuɗi ɗi mbiyeten allahumma amin nde tawno aduna ne wayno mbiyen ko ni tan ko ya mbiɗen ara hande eɗen ɗo janggo kadi ene gasa ko wonɓe jogorɗo wonde sikkala eɗen neldaɓe do kamɓe hawruɓe ladial kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala kona ɗum ko nadde romiɗo jayndeji e ɗo subaka hande ko ɓuuri hen ko mantinade ko yewti ko e sumgoji ardotoɓe guure e ɗo e nder leydi Sénégal ha tengti ɗo e Dakar ɗum ne tawe hen kono kadi e toɓɓe goɗɗe certuɗi ina tawe e nder jayndeji meɗen e oɗo subaka kowona ɗum en gudditirat jayde ganduɗa nde ko les témoins nde noon jayde uddita damal e oɗo subaka hande ene wayno nde waɗi ko sumgoji local ɓe mbi tan de ko namdal ɓe mbaɗi hol capitaine mo APR jogorɗo ha joni ina wayno ardade ɗo e Dakar to banggue mairie ndin ɗon ɓe mbaɗi noon inɗe tati e photoji tati woni Abdoulaye Diouf Sarr oɗo hande gonɗo jagoɗo tambiɗo gueɗe calal ɓaale leydi Sénégal ɓe mbiɗe ko capitaine mo ganduɗa o kay hande ina gasa omo o daari gam wawde ha joni ɗowde kanɗo laana ɗo e Dakar kono ɗum ko Amadou Ba ɓe mbi ene wayno ko leader mo ganduɗa kay hande mawɗo no fewi ene wawi kañumne kadi arde ƴamde e ko wiite gardigo maire de Dakar kono ɗum ko Aboubacar Sadikh Bey on kadi woni 3e personne mo ganduɗa hande ina kay wawi jeeyede ɓen fodirteɓe e ngol ɗon lefol ngol mairie de Dakar ɗum jeeyi sababu noon jayde yañima hen e hello tati e nden jayde witende les témoins kono ɗum jayde enquête kañum loski koyeɗin sumgoji élection ngaji lewru janvier 2022 hitande fande ɓe mbi tan de ko sukaɓeɓe oɗo saaha hande inana daadi ha tiiɗi inana cokko e gardigu mairie ji dendagal leydi Sénégal kala e kuuɓal ina wayno noon ɗo less ɗo en jii ko hakkude sukaɓe yaroɓe duuɓi capan tati e ha naggui capande nayyi ko kañumen hande o daadi ha tiiɗi mbi ene jiiɗi ha joni ittuɗo hen gayi mawɗi babiraɓe nayeɓe woni hen ko mamiraɓe gam mbawde ha joni woni joktade ɗongo mairie ji nokkuji e mumen ɗin ko guɗen jokkiti hello tati enen jayde witende enquête jayde e l'observateur e oɗo subaka hande no wayno kam ne arti ɗin ɗon sumgoji kono de ɓe cuuɓi haalde koye konngudi Khalifa Babacar Sall mennoɗo wonde maire hono wuuro lamorko ngo Dakar kanko de
o wi ko paame komi suɓotako hay goto ngam ƴamde lefol hono ko yuti ko e mairie wuro lamorgo ngo Dakar o wi noon ko hay goto wawa nannudemo e ko yuti ko e oɗo débat mo ganduɗa ko débat to banggue suɓade woni candidat o mo ganduɗa ko mbir makko ɗin konngol makko ne jokkiti e hello tati ko hanki tigui o haali ɗum e nder nden jayde l'observateur jayde ɗi kadi ne wayno garti e oɗo avion kesso mbo laamu leydi Sénégal soodi tawi ko avion de commandement woni avion présidentiel ɓe mbitande ko haala ka ene jokki ha hande kono won suuɗen konngudi ko wayno Seydou Gueye o wiide oɗo saaha en paam kaɗo laana wona laana mawɗo leydi ndi Macky Sall ala koko laana hono président du Sénégal yidde wiide so tawi kanko mawɗo leydi ndi omo ɗo ko kanko woni laana ka kono so tawi ummima ɗo on garɗo kañum tigui joktoto kanɗon laana Birame Seck on ɗon ko hoorejo forum mo ganduɗa ko civil o suuti en konngudi o wiide kanko oɗo saaha hande o wawa jabde wiide wonde on ɗon appareil coggu muɗum saktatake saabu ko ɗum secret mo ganduɗa ko de défense o wiide ɗum ɗon ko wawa wonde alay saago laamu ngu saktana Sénégal naɓeɓe on ɗon coup woni jaru on ɗon avion holno foti e koppereje ko ɗum ko biyeteɗo innocence e tab ndiaye kañum suuti en konngol o wiide e keɓal kanɗo laana wonande maw leydi ndi ko hunde ganduɗa nde ko jojjude saabu kala e saaha wawa amnade nde maw leydi fayi ɗannade kala ina luɓoyo walla ina luwoya avion goɗɗo ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ina waɗɗi no fewi wadde ko ɗum konnguɗi ceertuɗi jokkuɗi e nder jayndeji leydi men Sénégal jaynde quotidien le quotidien o subaka kañum ne arti e coggu on ɗon avion présidentiel ɓe mbi tan de koko yewti ɗum ɗon koppereje coodade oɗo saaha nde kanɗon laana kamɓe kam ɓe mbi ko andama on ɗon a 320 newo ɓe mbide heeɓa ko e jaru tolniɗo e capanɗe joyi jeeɗiɗi milliard e copraji CFA tawi foof de ina hen kono kadi ɓe garti e jeeygu kan laana wiyete ko Pointe Sarène woni laana ko ganduɗa inan ɗo jogori lomtere ɓe mbide kan ma yeey ko tolni e milliard uji joyi e copraji CFA Birame Seck mbo forum civil kañum de wi ene wayno oɗo saaha hande ko maw leydi ndi ene fonno ha joni yewtidde ɓe ganduɗa kañum en goni hono DCMP ɗin konngudi jaaji ne jokkiti hello jeegom e nden jayde quotidien quotidien jayde guindiri nde Le Soleil kañum ne yalti keeri fayi toon to leydi Mali ɓe mbiɗe oɗo saaha hande koɓe mbi kadi ko ɗum kadi oɗo crise woni caɗele kadi dawrugol lomtima toon to leydi Mali ɗum ko caggal lebbi jeenayyi ko Ibrahima Boubacar Keita itta e gardigu hono nguɗɗon laamu oɗo saaha hande kadi omo ganduɗa ko bandaw e hoorejo muɗum jagorde e waɗaɓe ɗon haade woɓɓe dañede ko wiyete par intérim ene wayno ɓen kadi hande colonel Assimi Goïta vice président e oɗo saaha itti ɓen noon kadi e golle mumen ɓe mbitande ko deere kadi ha joni ina wayno ina hatta toon to leydi Mali ɗin konngudi jaaji ni jokkiti e hello tati ha nayyi enen jani guendire Le Soleil jayde Rewmi quotidien natri dingaral koye oɗo suka debbo biyeteɗo Lotari Mole eɗen gandi ko suka debbo jeeyaɗo toon to leydi Congo baraɗo e yontere yewtunde ɗo e leydi meɗen Dakar ɗo e lamorgo ngo Dakar ɓe mbiɗi ko inde on ɗon jooɓiɗo fitaɗo makko ina wayno ha ɗo yaaka e décret mo ganduɗa ko grâce présidentielle ñande sappo e ɗiɗi lewru mai hitande 2021 yidde wiide de yimɓeɓe mbino on ɗon barɗo oɗo suka debbo ko jafanoɗo e décret présidentiel kono de caggal nde loska tawama ene wayno on ɗon biteɗo hono siwi Kabi Diatta ɓiɗɗo leydi mo ganduɗa kay ha joni ko toon to doola Guinée Bissau inde makko jeyaka e ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko yafanoɓe e nde julde korka ɓennude nde ɗum woni ko jayde nde fini laɓɓitini e nder hello muɗum joyi e nde jayde Rewmi quotidien jayde Stade e oɗo subaka hande nde guddirten robine men jayndeji to banggue kelle gadane ene wayno ɓe garti koye pottite ko wiyete match amicaux ji hakkude leydi men Sénégal e dowla Gambie kono kadi e leydi men Sénégal e dowla Cap-Vert ñande joyi e jeetati lewru juin fandu darade ɓe mbiɗe ko Aliou Cissé ene wayno suɓima barode muɗum ɗe ɓurɗe mantanade e oɗo saaha ɓe kolliti wonde noon ko nogas jeegom jour o waɗi convoqué Habib Diallo e Keita Baldé Diawo Ballo Touré ɓe mbi so renaki ɓen ɗon de ene mbawi wasde arde e gunɗon noddan kono kam Mendy Sabali Gomis Gassama Ismaïla Sarr ɓe noon kala garti caggal nde jooɗi noddanoka e dumunaji jewtuɗi kanko Aliou Cissé noon o wiide ene wayno membade Zambie e Cap-Vert ko hunde ganduɗa nde ina kay nooti e ko Sénégal woni e dartoto ko kono kadi o arti e haalde wonde e ko ganduɗa ko woni omo kay dari ngam ha joni Sénégal ƴetta coupe d'Afrique paaɗo arde toon to leydi Cameroun kono ɗum ko ina tawe hen ko yewti final Europa League ko hande sang 19h woni ko ganduɗa hakkude Manchester United e Villarreal ɓe mbi noon
ko kamɓe e jinneji boɗeji ɗi kañumen goni woni favori e yesso Villarreal woni ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko sous-marin jeune noɓe e noddirte ɓe koliti woni noon match o ɗi ma won match mo ganduɗa ko surprise walla ni ko match mo ganduɗa ko confirmation wonande Manchester United mbo Oleguer mo Oleguer mo ganduɗa ko keblinowo on ɗon kippu ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane oɗo subaka joni joni o ala no mbatten so wona natande toɓɓere men eɗen gandi kala alarba eɗen gaara ko yewti ko e alarba dawrugol mercredi politique eɗen cuuɓi addande bandiraɓe hande noon koko yewti e sumgoji tijjadi ko ngakki tan lebbi jeeɗiɗi ma leydi meɗen natan e sumgoji ɗi ganduɗaɗi ko ardotoɓe guure woni mairie ɗi e on tuma noon en jii jande ɗi kala garti wadde namde hol jogorɓe yahande APR e ko yewti e banggue mairie de Dakar kono kadi hol darde sukaɓeɓe poti darade ko yewti e sumgoji paaɗi ɗum ɗo eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde waɗama namde kewɗe en kayne kaali hen en kalti kono kadi hande o ɗum ɗon arti kadi haltude hen ne wayno ala foof ko bonnata etade kadi ha joni yurnade fanno gadortoɗen d' abord koko yewti ko e ndiɗon mairie de Dakar eɗen gandi yidde laamu ngu kala oɗo saaha hande ko tamde ndiɗon mairie de Dakar ɗum woni darde laamu ngu guila 2014 ha ɗo woni hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ha ɗo kalten ɗo ñalawma hande o noon inde kewɗe jalti honno wayno mo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr ko wayno Amadou Ba ko wayno Boubacar Sadiq Bey tawi tan ko ɓe limta kono woɓɓe ganduɗa ɓe ka hande ina daari gam yidde wiide ko alay saago tan hono mairie ndi ummo e juuɗe opposition saabu en gandi Dakar guila dawa dawi ko opposition heewi ɗowde ko yewti koye gardi ko on ɗon mairie hande o noon pouvoir gonɗo en place o yidde muɗum ko heɓtude walla mbiyen ɓaftude hono jeeyi ko wiyete jeeyi muɗum ɗo tigui Dakar so tawi noon koto banggue ɓeɗo tato hono no pamirɗen to banggue politique wuuro lamorgo ngo eɗen cikki tan ko Amadou Ba ɓuuri hande o vraiment wawde hebde gardigo on ɗon mairie saabu eɗen ciftoro e local uji hono jewtuɗi ɗi walla mbiɗen sumgoye législative ɗi ne wayno ko darde makko saabi ha pouvoir fooli e Dakar hunde ganduɗa nde meeɗano laatade ɗo eko yewti e pouvoir uji jewtuɗi donc noon foof ko kanko Amadou Ba rewɗa ɗon haysono tawi hande ne wiye dole makko ne gusti to banggue laamu dole makko ne gusti to banggue politique toon to Parcelles Assainies sababude ɗen poɗodiri kono kadi dole makko ne gusti saabu makko wasde wonde ministre e ko nandi hen kono eɓe tato hande o wonɓe janele témoin eɗen mbawi wiide ko kanko tigui ɓuuri wonde neɗɗo mo ganduɗa o kay ko ɓurɗo jogade bibje wawde diwde weeya e dow ko ganduɗa ko woni wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ko hen banggue to banggue APR to banggue goɗɗo o ko haalde darde sukaɓeɓe eko yewti e sumgoji local en kaali ko heewi wonde sukaɓeɓe hande leydi Sénégal caggal nde losko waɗa enen koye men en itima wadde hen hono reportage uji to banggue radio etade famde holko jii sababu sukaɓe leydi Sénégal ene wayno natani e politique ha kene mbaɗa ko wiyete ko brigué woni hebde fodidire to banggue ganduɗa ko woni to banggue mairie ɗi ɗum ɗon fama moyi heɓami hen sukaɓe gooɓe mbiyata politique ko ɗum funti ɓolo saabu mawɓe wonɓe ɗo ɓe puntir sukaɓe ko gaare ballodiren ha keɓen mairie ɗi golloɗen kono noon so tawi ɗum ɗon waɗi e on tuma sukaɓe jejjite ɗurne ko mbino ko foof mbasa wadde ɗum ɗon noon mahima e dow ko ganduɗa ko woni hakkillaji sukaɓe leydi Sénégal ɓe jaguiri politique ko ganduɗa ko woni ko ɗum fenade ko kunal ɗi ganduɗa ɗi ko funti ɗum jeeyi sababu noon hewɓe hande mbaɗi écarté kono noon ene gasa e oɗo élection ngaji local e ɗi élection ngaji local jaafa noon payaɗi ene gasa sukaɓe hewɓe teske hen hay sinno tawi en jiyani kam holno ɓe keɓirta ko yewti ko e yoga e mairie ji ko wayno guure mawɗe kono kam eɗen coyni vraiment maɓe mbaɗ percé mawɗo mo ganduɗa ko eɓe mbawi ha joni hebde hunde ɗin sumgoji saabu eɗen gandi ha ɗo kalten ɗo maire ɓurɗo famɗude eɗen cikki e nder leydi Sénégal ko maire mo Goudiri walla mbiyen ko maire mo Kidiri jaafoɗon mo ganduɗa hande ko o teskaɗo ɓurɗo famɗude to banggue duuɓi e ko yewti e mairie ɗi ganduɗa ɗi ko batodiɗi suɓeji ɗi kono eɗen cikki tan e sumgoji paɗɗi yogoye guure mawɗe e tokose ma sukaɓe e daaro kadi ko ɗum woni ko yonti ko ɗum kadi woni ko ganduɗa ko vraiment ene jojji e nder leydi Sénégal saabu leydi ndi ina sohli ƴiƴam kesam ina sohli duuɓi tokosi ina sohli miijoji kesi tawi wona mairie ɗi ganduɗa ɗi inana gonɗo ko tolni hande duuɓi capanɗe ina jooɗi tawi liggaji ɗi ko gooti ɓosani dirani kono kadi ina wayno yahani hen nokku sikkala ko ɗi konnguɗi guddirta tan robinet men jayndeji e toɓɓere meɗen e oɗo ñalawma hannde min gacca on to banggue commentaire débat o ma toon jokku amin gandi kon joom hakkillaji jaajƴi kon joom fahma mumen no fewi to banggue dawrugol ha tengti ko dara ko consulté Piindi TV ɗen gandi ko ɓuuri hewde koko sukaɓe donc débat o yo jokku toon mbawon arde ko yewti ko e famminde en bandiraɓe holko jeeyi sababu sukaɓe mbawa wadde postulé manam mbawa ƴamde leppi to banggue mairie ndi ko noon jabtoto e on ɗon banggue ko namde ɗe mbaɗɗen e subaka hannde o en jetti Mansour Sow alias Thiat to banggue caméra o woɗɗani assistant makko Amadou Touré
on jarama adi meɗen ko janggo so allahu lamɗo jaaɓi yo jaam ñallu